Musidɓe, on calminaama, moni fof innde mum e yettoode muɗum. Min calminii moɗon, ɗo moni fof salmine e weltooɗo henne, ko ɗon min ngara yiɗde yewtidde e moɗon. Tawi hannde ɗo min njewtata ɗo, ko huunde nde ngannduɗaa neɗɗo no wuurde e muɗum, tawi rokkaani ɗum faayiida, rokkaani ɗum fulla. Woni sato e taariindi muɗum. Neɗɗo waawaa wuurde gaa gaa, wuurdaani e sato mum e taariindi mum. Wonnoo ko noon Allah tagiri bani Aadama. Woni l'environnement ko tuubaaku wiyata ko. Heewi e men noon enne, ndokkaani ɗum fulla, ndokkaani ɗum faayiida, nde tawnoo ina pijira ɗum. Sen ƴeewi gila e nder galleeji meɗen, no poɗɗen laabirde walla poɗɗen huufirde renndo meɗen fawaade e sato ngo, en ndaroraaki noon en. Goo, eɗen keewi wiide neɗɗo o ko fitta duuña, ɗum jeyaaka e laaɓal. Kono kadi teskinde tan ko bonnata sato e taariindi muɗum. Hannde oɗo sahaa yimɓe ɓe ina gasa ene mbatti heen hakkillaaji, kono noon enne njaɓaani feññinde goonga o. Woni holɗum? Kuusuuji ɗi ngannduɗaa enne eɗen kuutoroo ɗum e nder galleeji meɗen. Goo, sen kaljiti, mberlotoɗen koye nder galle o. Ina wayno jalte ɗe nane nder kuus o, nane nder mbalikaaji meɗen. Sukaaɓe men ndutto ngarta ene pijja e nder mbalikaaji ɗi en. Geɗe keddingel ngel, galle o e hoore muɗum, o natti jogaade uurongol no piindi wayatnoo hanki e nder galleeji men. Addi ɗum noon ko waasde men tewaade laaɓal. Geɗel keddingel ngel ko yantude e ko en njeyaano, haa addani men ngaameela. Sukaaɓe meɗen ñallata koye kuusuuji, mbaalata koye nder heen en. So pini hay laɓɓineede laaɓani en, laaɓata. So haljiti tigge werle e mbalik mo ngannduɗaa enne woni koye nder galle o heen, kala birtiɗo luuɓeeki no waɗa ɗum. Sahaa so ndunngu ari ni, yantoyay e nder mbeddaaji meɗen e waameeji, naatta e nder galleeji meɗen, ñabbuuli keɓɗi keɓo e nder heen. Ɗiɗon ñabbuuli noon en, keewɗen wi ko ñabbuuli keɓortooɗi e nder ndunngu. Bannda men, sato ngo ko enen bonni ɗum. Kono ƴeeŋta dow kadi, tawa toon ko ɓuri bonde. Bani Aadama o, omo wuure e ngooɗo sato e ndi taariindi. Sabu so tawi o teenaani, o ñaamata. So tawi o remaani, o ñaamata. So tawi o aynaani, o ñaamata. Allah na rokki mo ɗeɗon geɗe fof, fawi ɗum noon enne koye ndunngu mum e ceeɗu mum e dabun woni sahaaji mum. Neɗɗo o, sahaa ɗo Allah waɗan ma neema ɗo en, addan ma ndunngu haa heewa, addan ma kuɗooli, durngol ɗo jawdi ma durata haa moƴƴa, daña heen ko nguurduɗa haa ceeɗu ndunngu tawata ɗum ɗo enne, tawa alaa he caɗeele gooto, kono bani Aadama o jogoo e teyaaɗe muɗum, ara yaha ladde, ma woni ko jaaɗo omo yiiloyi gubbal, omo arti omo yeeya e nder galle. Bannda men, so tawi a ƴetti puccu ma e saret ma a yehi gubboyde, a addi aɗa yeeya, huɗo ko ɗen ngo jeeyata ko heen, ko heen cotta saak maaro bidon diwlin nawata galle ma. Kono ladde nde njaaɗa nde enne, sa gubbi ɗon haa haljiti, a tewotaako heen, sa haññi ko aan sumata ladde nde. So ɗon sumi kadi costa. Mais a bonnani hoore ma. No costirta ni enne, so yehi haa ɓooyi laggat, saak maaro mo dañanɗa nattat dañde ɗum, bidon diwlin a nattat dañde ɗum, wadde baasal jolante, wadde nden ladde a fotaani welsinaade haa cuma ɗum, aan gubboyo huɗo, aɗa aɗa yeeyata yimɓe ɓe. Kono kadi, ɓeen aynaaɓe, gaynaako ngannduɗaa enne, so tawi ko eggaɗa hoɗoɗa enne, a haɗaaka ɗum, neɗɗo abbitto koye durngol. Kono noon, ɓaadi njaadata koye galle ma, walla jayngol aɗa huutoro ɗum. Sahaa o so heedi, jayngol ngol a huutoro ɗum, haan poɗɗa huutoro, poɗɗa ko ñifde haa laaɓa. Nde tawnoo, so tawi a ñifaani, feetere henndu ina waawi nawde ɗum to woɗɗi, jappinoya ɗum, tawa aan alaa ko mbaawɗa heen. Goo kadi a darata ko mbiyaa ko aan waɗi. Ɗum adda noon ene kusummaaji hakkunde ma yimɓe ɓe kodduɗaa ɓe heen. Wiyee arɓe ɓe hoto ɓe koɗɗo. Ɗum woni njiyata kusummaaji hakkunde aynaaɓe ɓe henne e hoddiiɓe men. Par ce que gaynaako so ari tawti gaynaako tan heewi wonde ko haala. Addata ɗum ko wiide ko non kanko bonnata ladde nde, non kanko heewi forage o so ɗum ni ne. Ɗum fof noon ko waasde tewaade e aynude taariindi ndi njeyɗen ndi en, sabu ladde nde en ko enen njeyi ɗum. Hanki so cumu waɗiino, enen fof en njahatno e nder laddeeli meɗen, mballondiren, ñippen cumu ngu en. Kono hannde so cumu waɗi e nokku maani o, mbiren ko yo bon, haajuuji ma ngalaa heen. Pourtant nde so huɗo alaa toon en, o waawi artude mo tawtu ma e huɗo ko en. So tawi woodi maayi toon, o waawi taw ko bannde. So jawdi maayi toon ko baasal, ko aayaare. Wadde noon, ndenen ladde meɗen, ndenen taarin men, ndenen sato meɗen, mbasen bonnude ko cikketen nafata, naflata ko henna, ko hen woni ko guurɗen, sabu Allah ne teddini sato e taari mum ha bani Adama honna e nder hen en, sabu ko wuura e nder hen ko jomiraɗo tan andi. Amadou Aliou Sy arno yidde wassodirde e moɗon ko fewte no ndenirten, no gaynirten sato e taarin meɗen. En gon e dow jaam.